Diery TV ko senma wat abonné partage j'aime commentaire ɗum non bandiraɗo musidɗo teddu bisimilla ma Diery TV. bandiraɓe allahumma salli ala seydina Muhammad. en jooɗima jonde yiide kadi ko jonde pulaagu e mbambagu. holmo jooɗi jonde holmo jooɗna jonde o liɗani kadi alisirema bonɗo jooɗa. hol tawtiraɓe kadi alisirema bonɗo ay jooɗima jonde noon min bambare ma hande hade jawgo ba Alsan Amara ɓuɗandirede calanoɗo min tawda ɗon e guiƴa men jaari salsilel bayal wonko guiƴiraɗo dendaɗo gurdam maɗum e guiƴiraɗo dendaɗo gurdam maɗum ba Harun Abdoullahi minen ɓeɗo tawda ɗo hande jaadi joɗanama jonde noon gote Diawo Dallel Birama so wurguelaji Alfage Mamoud. wite Dia Ibrahima Samboy pullu peleɓe garñewa setan nagge birdam e kaɗam nayyi pullu miijude ko boni ko bonani ko kadi ma bonani dollaɗo jomiraɗo subhanahu wa taala bakiliɗa Allah. nan jar buubarɗo galamo amin galamo kundugunori galamo sa hoɗanama ɗo Dia kanɗe mbaɗi witake fayi sawno sa waɗanama ɗo Allah waɗi ko hani saabu ɗum ko jar noddi ko iili ko silama galle bamma tawi ɗon jikka moƴƴe jibinande moƴƴere nde Dia. gorko Diawo wi ba Alsan Amara joɗɗa bande souvenir hakkude meɗen hay ɗum ko yidde Dia nde tawno Allah jomiraɗo subhanahu wa taala o tagi ujunaji temedere nogas na yande baba jetti nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam wardi Allah tagani ken foti yidde Dia kadi Dia Ibrahima Samba Allah ne wawi guura saabu sa wuuri gurdam maɗam waɗi nafoore kadi ma alamma Dia Ibrahima Samba gurdam maɗam perdani. sa hoɗnama jaru noon jaru o duudani kadi jaru o majjani. o wi ba Alsan Amara mbaɗen ko pulle e bambaɗo ko goyi waddude ko mi wadde ɗum e Diery TV pulaagu heɗo en tawi toon Diallo Abdoullahi Harun ɓurɗo andirede Harun Penda gorko pullo ne jooɗi toon to Paris gorko pullo mbiyami daride frontiére ndimagen haɗi jasi lumbude taw ɗum to wonno ɗo Diallo gorko pullo bonnani seeli babi bonnani sangi jeeri bonnani kadi liraji Diallo e tawede toon Dia Adama Boubou wurti noon bona mayde bona bone aɗum ko wasi ñalade so neɗɗo wuritinaka so ma yo majji ba Harun Abdoullahi. komi dimu noon komi dimu watta neɗɗo dimu wona dimu kadi wona dimu ittata nimagu Dia.
wawata yimɓe addata yimɓe ko golle balla no gordani Dia Ibrahima Samba e tawede toon kadi Dia Mamadou Samba on ko mawnirade dendade gurdam aduna dendagal pulaagu gonɗo Diery TV fof ɓe salminima so wayni noon miijo gorko pullo maɗa ɗaɗawata bonnata jikki ñama kala e ñagatoɓe albarka ñande ndiya ay gorko torodo ñamini turnani jalni waynani hokki tettani waabi wabtade walla wayno jalli Diery TV walla walo Samba Lamor ko Demba jalli ngala bonni sonata ko bonnaɗi wiyete Diallo Alaji Farba noddirteɗo Alaji Baydari gorko pullo bonnani nokku an wiye wendu Samba Ame wallahi wuy baal sana mana nati batu galle babo mbima ha wuy mbarago ma koye baali makko ma 50 000 francs CFA mbasa yewde ɓe fulɓe noon so mbaddami baraji bamma faw rekkaji Dia Ibrahima Samba nde tawno Baharouna Abdoulaye yimmo wawi jibini ko ɓiɗɗo kono paɗo kewo damal suuɗe ko ɓiɗɗo fagganto hoore mum so fo mum nanno sikka yaade luumo sama yewa ala saaha mo gonɗa tinɗa wata ɓuuri ande tawno aduna waɗi ko yonta e tete ko yonta mum men ɓenni hande ko yonta meɗen janggo Allah ndi yonta garal non sega laari hampoɗeje hampade yalla ɓe mbi sega laari holko tagi gonɗa mbamba e segu mbambe kunaɗe Dia Ibrahima Samba so ñalade kalama tan joom ñalade fof sirtore ñalade mum ala ñalade miijo lacciri ñeene mum Dia